وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب صلاة الكسوف تسن جماعة وفرادى. إذا كسف أحد النيرين ركعتين يقرأ في الأولى جهرا بعد الفاتحة سورة طويلة ثم يركع طويلا ثم يرفع ويسمع ويحمد ثم يقرأ الفاتحة وسورة طويلة دون الأولى ثم يركع فيطيل وهو دون الأول ثم يرفع ثم يسجد سجدتين طويلتين ثم يصلي الثانية كالأولى لكن دونها في كل ما يفعل ثم يتشهد ويسلم، فإن تجلى الكسوف فيها أتمها خفيفة، وإن غابت الشمس كاسفة أو طلعت والقمر خاسف أو كانت آية غير الزلزلة لم يصل، وإن أتى في ركعة بثلاث ركوعات أو أربع أو خمس جاز. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, towɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede. Ɗen tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fof, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkuno kan, Allah tawra kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Walli fii ɗon ɗo, yo Allah yurmin en, yurminamo, o addani en dambugal ɗo, e defte fiqhu ɗen fof, e defte hadisi ɗen, ngal dambugal hingal ton. O wi: "Babu salatil kusufi", e wi ɗo ko min babi idafati shay'i ila sababihi, dambugal fii julde weñaango. Julde weñaango. Julde, maana julde juuleteenge nde saanga weñaango, ma sabu weñaango. Ko on woni weñaango, weñugol, weñi, ko yiltondirgol, ko iwugol ka wonno ɗon wonta goɗɗum goo. No wi'e kasafa wa khasafa. Si tawi, jalbeendi gootun e jalbuɗi ɗin ɗiɗi, ma gootun e jalbinooji ɗin ɗiɗi, si jalbeendi mun ndin iwi, yahi, wi'e kasafa. No wi'e kasafati shamsu, no wi'e kasafa al qamar, no wi'e khasafati shamsu, no wi'e khasafa al qamaru. Ay, ghaba daw'uhu, aw ghaba daw'uhuma, aw ghaba daw'u ahadihima. Si tawi jalbeendi, jalbinooji ɗin ɗiɗi, jalbinooji ɗin ɗiɗi ko naangen e lewru ndun. Yonnotoori ɗin, ko ɗin ɗo woni e yonnanaade aduna on, ɗin woni e jalbinde aduna on, jalbeendi ɓurndi mawnde ni. Fii kala koode goo no wallitaade ka jalbingol, fii kala ɗe jalbeendi majje on ɗuuɗaa foti, kono kanje kadi ɗe wallito, kono jalbinooji ɗin ɗi sinam annayiraani, haray ko naangen e lewru ndun. Ɓe wi'a, fuqaha ɓen na, "Dhihabu daw'i ahadi nayirayni", yahugol jalbeendi, gootel e jalbinooji ɗin ɗiɗi. Kono ka lasri, jalbeendi mun ndin yahata. Naangen jalbeendi mun ndin yahata, maana iwata. Lewru ndun men hara jalbeendi mun ndin iwaali. Ko woni hara no wirni, wirnoto. Ko ɗum waɗi taarif ɓurɗo sellude on ko ghiyabu, ma ihtijabu. Ihtijabu daw'i ahadi nayirayni. Wirnagol. Wirnagol jalbeendi naangen ma lewru ndu. Si ɗum ɗo waɗi, haray Allah o hulɓinay tagore makko nden, ɗenƴinay nde. Say ɗum waɗi o haray no woodi e tagore Allah nden, ɓiɓɓe Adama ɓen haray no woodi wonɓe yeddude Allah moƴƴi. Haray no woodi yawtuɓe keerol, feƴƴintinɓe. Allah subhanahu wa ta'ala o hulɓinira tagore makko nden e wirnugol nema goo e nemaji ko ɓe woni e neminorde. No jeeya e ko jon galle hulɓinirta ɓeygure mum nden wonde ɗuytugol dépense on. Ma accugol addugoy piihoy, welay koye ɓeygure nden. E ko honɗum waɗi? On sansi, sansay ha moora kadi. Awa Allah subhanahu wa ta'ala wonde ko non o, wonde o ƴettay nema hum makko goo, nema makko goo e nemaji ko nemini tagore nden fi yo ɓe andu he, jaka ɗum nani tun woni e waɗirde. Si tawi no duumi tun, no wadde tun, no wadde, on tigi sikka joni ɗum ko automatique, waɗana e hoore mum, ala wonɗo e wadde. Joni ka ilmul falak, taman ka woɓɓe no wi, ka tarifu ɗa, al kusuf, en al kusuf khasun lil shams, wal khusuf khasun lil qamari. Woɓɓe ko non yaari ɓe ni si innama kasafa, ɗum haray ko nange. Khasafa, haray ko lewru ndu. Kono, Nela sallallahu alaihi wasallam maki, "La yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi." La yankasifani. Waɗi ɗon kasfu on, o waɗi mo nisba e nange wo lewru ndu wo. Ɗiɗo ɗi no wawi hakkunde al-Islam wal iman. Idha ijtama'a iftaraqa wa idha iftaraqa ijtama'a. Si konngol ɗiɗi ardi nokku ngotum, hara ɗon no wawi wiyede kasafa on ko nangen, khasafa on ko lewru ndu. Si ɗi ardi, idha tawarada. Si ko goto wowla, mo wawi ƴettude ɗi kanji ɗi non, ƴettude manaji ɗin ɗi ɗi non. Ɗum ɗo ɓuri sellude. Jon non, ɗiɗo no mari sabuji. Allahu subhanahu wa ta'ala e jarrabiyeji njani, njani, njani ɗi o watta ka hoore, yani ka aduna ɗo, ko heewi ko mo waɗani ɗi sabuji. Woni zalazil, wal barakin, wal ra'd, wal awasif, wa ma ila dhalik, hiya ayatun azimatun kabiratun yukhawwifu Allahu biha ibadahu, lakin rabataha bil asbabi. Wa ma'rifatul asbabi la yuzilu al mu'jiza wat takhwif. Jon non ɗiɗo fof no humidira, oni volcan ji waɗayɗi ɗin. Tremblement de terre ji waɗayɗi ɗin. Wano nduluji ko watta keneli. Keneli go arayɗi liɓa hay étage ji. Liɓa taƴa ponji. Bonna ko bano Adama wanno sikki ɗum bonata ha aduna. E ko ndiyan ko fettata parñitte. Ko piiji ko Allah woni hulɓinirde tagorno ko mandeji mawɗi. Kono mo humindirde e sabuji, ko si ɗum ɗo waɗi yehi ha no to éclata. Andugol ɗin sabuji waɗayɗi ɗum, ɗum firtali, ittali wonde waɗowo ɗum on no jogii doole, ɗum kadi ko wona e waɗireede, ko ɗe leyɗe ɗo e ɗo e ɗo, ɗum kadi ko dumunde mum on ko leere ha sabakare. Ɗo mana min andino ɗum. Ma joni machine ji gonnoɗi ɓe watta e nokkuji goo, ɓe inna, "A, ɗo si woni ɗo e nder, si yaari ni, si woni ɗo e nder lebbi ha sabakari, ma leyɗeji ha sabakari, tremblement de terre on waɗa leydi ndi yeƴƴoto ɗo, ndi memminoto ɗo." Andugol ɗum ɗon, ɓay wawaka darnede, wiye ɗum ɗo wattake seere ha ɗum manne wiye fita ɗum waɗu. Holla ha joni awa, doole Allah ɗe nde iwi. Kono, ko fotno e wadde ha yimɓe ɓeyda hulde Allah ko nge ɗum, ɗum fayda ko ɗum waɗi, woni axe, woni contraire, yimɓe tawi fayda no yawiti piiɗi fof. Non, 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 mbeɗen anndi, no, ɓe science ɓe wolno ɗum, no, expert ɓe ɓe wolino ɗum, no, ɓe européen ɓe wolno ɗum, ɓe américain ɓe ɓe wolno ɗum, NASA wowlino ɗum, ɓe wolino ɗum. Naam, Neɗɗo si yehi haa tawi hay Allah hulɓini on tigi hulata, hulɓiniri mo piiji hulɓiniiɗi feeñuɗi ɗi tawata o wawata dartade, o wawata gertade, o wawata haɗude. Si tawi yehi haa tawi hay ɗum waɗi, hakkitande makko ala, haray fayda o nuskama goy, haray no hulɓini haa feƴƴiti. Ɗiɗo sabuji ɗi no woodi joni ka ilmul falak, jannguɓe fii no raayje ɗen wallinira dow ga, no Allah wallini raayje ɗen ni, ɗi ko woni majmuatu shamsiya, ko wiyete majmua shamsiya, ɗe koode e piiji ko woni e jindude, jindida e nangen, yaha sera nangen, leydi ndin, e lewru ndun, e koode ɗen. Andugol no ɗum woni e yiltondirde dow ga, ngal gandal ɗum wiyete ko ilmul falak. Ɓen anduɓe ɗum ɓen alfalakiyun. Won ɗi kalandireji wona ɗe moƴƴinede ɗo, ko mahagol e ngal gandal, ko ngal gandal ɗum wawi yaltinde, andinde dow ga ko honno, ko e nangen e lewru ndun, ko honno ɗi woni e lontondirde. Jemma on e ñalorma on, ko honno ɗum woni e yiltondirde, ko ɗum waɗi. E waɗat sayi hakkude ceeɗu e ndungu, setto e dabbunde tawa e ñalle ɗe no ɓurdi andugol ɗum. Ɓen ɗon jannguɓe ɗen gande wiyete alfalakiyun. Taban ko yowondire weeyo ngon dow ga fof, andugol duule ɗen, e parñitte ɗen, ko honɗum watta ha farñitere fetta, ko honno ɗan ndiyan formorta, no ɗan iwirta ka maayo ga, ɗan ƴawa, ɗan waɗa nguufo formoyo dow ton wonta duule saaƴa. Ɗum ɗon fof ko yowondiri e weeyo ngon dow ga. Ɗum joni janngama, andama piiji buy. Ɗum ɗo no jogii nafoore sengo goo, kono no lorrirde kadi cenɗe goo telen tentini ka findeji. Nangen no weña. Weñugol nange ngen, maana jalbeni magge on no wirno e partiji goo e nder aduna on, kono mustahil wawa wonde aduna Allah on fop e nder balorre leydi ndi, tawa nangen no weñi, hay gooto alaa yi o nange. Non tuma waɗi o, hare darngal ngal darike. Hare darngal hewti ka daroto. Ko no waɗi? Nange ngen, ko lewru ndun lomboto hakkunde leydi ndin e nange ngen, ko ɗum watta haray nangen yiyatako. Jon noon nangen no ɓuri lewru ndun cowalle, cowalle, buy, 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 buy. Ko fanɗi wawata wirnugol ko janɗi few. No wayno wirnugol e parti hu ngokku. Beru mum on. Ko beru lewru ndun, embere lewru ndun wawi wirnade ɗon wonɓe feppondirɓe fewndo ɗon e loyngol nange ngen. Ko ɓen ɗon tun wawi, ɓen ɗon tun lewru ndu wawi wirnande ɓe loyngol nange ngen. Nange nge wirno on kamɓe ngara ɓe. Kono ara ɓe to kañum no reeni. Ko waɗi lewru ndun janɗendi mayru on hewtoya ton. Weñagol nange nge, wano karamokoɓe neeɓi koy ko ɗaɓɓita, ɓe sikke joni, ɗi piiji ko kesi yiitegol. Wano Cheikh Isa Ibn Taymiya fewndo maɓɓe non, ɓe anduno piiji buy, ɓe anduno ko yowondiri e weeyo ngon dow ga. Ɗum kamɓe ɓe wi weñugol nange wonata sina ka lannode, ka lannugol lewru ndu, ɓodde 28, hay ɗon jemma 28 ko rar watta. Fati ko 29 e 30. Ko ɗen ɗon balɗe, si ara e weñugol nange, ko fewndo ɗen ɗon balɗe. Wano woni weñugol lewru kadi, arata illa indal ibdar. Tuma lewru ndun ndu woni fewndo hakkunde teri mayru. Wano 14, 15, 16, no ha 17, ihtimal no woodi. Telen en balɗe ɗon, ko ɗen ɗon si lewru ndu weñay. Ko waɗi na wongol place ka lewru ndu woni ɗon e ka nange woni ɗon, no, e nder no ɗe yiltondirta non, aroyay fewndoji goo tawa lewru ndu no ɓatti ka nange woniri ɗon. Aroyay tawa no woɗɗitoyi. Ko tawde feppa, juste tawa ko nange no woniri non e ka leydi ndin, e lewru ndu woni e yiltondirde ɗon, ala sottata no feppi yetti. Ko tawde no ɓurdi, no waɗi coɓɓuli, ko ɗum woni addude weñugol nange ma weñugol lewru ndu. Wala kullin ko fannu goɗɗo goo, ko ilmu goɗɗo goo, en ala naatde e muɗum, ko ɓay tun si ari wowlugol, ko yowndire ɗum ɗo no foti, e on tigi heɓa, idée ko fanɗi o, ko fanɗi fii ɗum kadi ko honno woni e waɗirde. Jooni noon si tawi ɗum ɗo waɗi, haray sharia on kadi no woodi ko wi'i yo waɗe. Sharia on no woodi ko wi'i yo waɗe. Si nange weñi, ma lewru ndun weñi, ko honɗum julɓe ɓen haani waɗde? Julɓe ɓen ko haani ka be jama be ka woni ɗon ko ɓe mooɓondir, ɓe juula, ɓe toro Allah, ɓe yiltito e Allah, ɓe wasiyondira, yo ɓe hul Allah, yo ɓe accu piiji bonɗi ɗin, yo ɓe tambito, ɓe marana hoore mum taaga ɓen, yo ɓe waɗu moƴƴereeji. Sabu ko moƴƴereeji ko wonɗen e waɗde kon, ko ɗum Allah watta haa moƴƴereeji makko ɗin kanko kadi ɗi duumo e meɗen, Allah waɗa barke majji. O wi ɗo, "Tusannu jama'atan wa furada." Ay tusannu salatul kusufi jama'atan kama tusannu furada. Nde julde ɗo, ko nde sunna, o wi ɗo, o addi tusannu, o addi ñawoore mayre on kanko no o faamiri non, ko wonde juulugol si nange weñi ma lewru ndu weñi ko sunna, wona farilla. O addi kadi mbaadi ndin ko honno juulirte, o wi ko yo waɗe jama. Ka jama waɗa wo, hara be almami heɓo. To manahu, ko heɓoto almami e almeteɓe nde juule. O wi kono no sella kadi nde juulire gooto gooto. O be juula naafa ka suudu mum. No sella, ma aray ka juulirde kono mo be juulana hoore muɗum. Waɗugol jama on ɓuri moƴƴude. Tentini ka weñaango naange. Nde wonno Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o mooɓuno jama on, o julni ɓe. Naange weñino fewndo makko. Ko lewru ndu woni weñaali fewndo makko. Ko naange weñino fewndo makko, batte faatagol geɗal makko wiyeteeɗo Ibrahima on. Ɓaawo faatagol o ɗo, naange ngen nge weñi. Ɓaawo naange weñi, ɓaawo naange weñi, on to maati jama on wi, "Iye, ko ɗum ɗo tanƴinano." Geɗal Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam faatata ko ɗum feƴƴirani, hay min hulita aduna on wuri hay bonu. Ɓaawo Nelaaɗo nantiiɗi konnguɗi ɗo, o anndini ɓe wonde haray ɗum ɗo ko faljere moronaade. O wi, "Inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi la yankasifani li mawti ahadin wala li hayatihi. Fa idha ra'aytumuhuma fafza'u ila salati," aw kama qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O wi, "He, wattane yila dey, nge naange e ndu lewru ko maandeeji ɗiɗi e maandeeji Allah. Ɗi weñirta fi goɗɗo no maayi, ma fi goɗɗo no jibina. So on yii ɗi, mana so on yii goɗɗum e majji ɗon no weñi, doge ki tan nango juulugol ngol. Hittine, fafza'u ila salati, wubbe yahon juulon." Jumhur en ko yaari ko, ko wi ɗo ko, ko wonde haray ngol naafugol, ngol juulugol ɗo ko sunna, wona farilla. Dalil maɓɓe on, en andi oya arnoɗo landi Nelaaɗo, o wi, "Ene Nelaaɗo, yeetin ko Allah farli e an ka l'islam ɗo. Honno Allah farli an ka julde?" O inni mo, "Khamsu salawatin fil yawmi wal layla." O wi, "Hal alayya ghayrahunna aw ghayraha?" Qala, "La, illa an tatawwa." Ko honno farlimi juulugol ngol? O wi ko julɗele jowi e nder jemma e ñalawma o. O wi goɗɗum ngo no fawi mi harana ɗum ka juulugol? O wi no, o woy, sina hara ko naafe. Hadithul al-Isra wal Mi'raj, Nabi sallallahu alaihi wasallam ɓaawo ƴawnama dow ga, Allah farlo e makko waktuji 50, julɗele 50, ɗoyta ha lutti jowi. Allah wi ɗo golle ɗen ko waktuji jowi, ko julɗele jowi, kono joddi nin ko joddi julɗele 50. Hadis Mu'adh, ɓaawo laaɗo imminimo, o wi, "Innaka ta'ti qauman ahla kitabi, falyakun awwalu ma tad'u ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, fa in ata'uka fi dhalika fa a'limhum anna Allah qad iftarada alayhim fil yawmi wal layla khams salawat." Ɗon kadi ko yimɓe ko julɗele jowi. Hadisaji waɗi noon hino ɗuuɗi, ko ɗum ɗo jumhur en ƴetti kala julde goo ɓeydinde e hoore ɗe ɗo julɗele jowi, kono naɓirte ko ka sunna. No an woni sunna tentuɗo, kono wonata farilla hande kadi. Woɓɓe goo yaari seeɗaɓe karamakoɓe goo mo haqqi gon ɓeyni la, ɓeyni juulugol, iidi, juulugol weñaango, juulugol yarninaango, ɗe ɗo kadi ko farillaji. Ko on woni dalil maɓɓe on? Wano julde weñinaango, la sallallahu alaihi wasallam aki, "Idha ra'aytum dhalika fa sallu. Idha ra'aytum dhalika fa sallu." So yii ɗum juule, yamirore. Wal amru yaqtadi al wujuba. Jon non ko honno ɓe heɓɓindirta, ɓe ina o ɗo ko ɗum ɗo ko farilla. E to wi'ama e julɗele farliɗe ɗen ko ɗe jowi. Ɓe inni ko farli kon ko noneji ɗiɗi. Al fardul muayyanu fi waqtin wal fard al am. Mana e nder jemma e ñalorma on, tawa jemma e ñalorma be, jemma e ñalorma be, julɗele farliɗe ɗen ko ɗe ɗa jowi. Kono ɗum haɗata wonde e nder hitande nden, goɗɗum ngo kadi farle, julde go farloye, ɗum kon haɗata ɗen ko fi hitande. A wiɗa ko fil yawmi wal layla. E nder jemma e ñalorma on. Jemma e ñalorma be, jemma e ñalorma be, ala julde farlinde sina ɗe ɗa jowi. Kono ko tawata ko waɗite ko par hitande, hitande, ma ko par lebbi, lebbi, ma ko par si, ko sabuji, si tawi sabu on waɗi, ko ɗon si juule, ɗon wawi farlede. Mana, sen ƴetti joni wonde juulugol fure ko fardu kifaya, wano jumhure yaadno ko fardu kifaya. E ɗon kadi ko julde. Awa nden ɗon woni julde nde farlama, nde ɓeydike e hoore ɗe aɗa jowi. Ɗon jumhure ɓeyni na, la hiya wajabat aw furidat li sababin muayyanin. Ini awa, ɗi ɗo kadi kono, ngol ɗo konngol no jogii doole moƴƴi. Wano, mo haqiquna en buy karama koɓe, ko noon ɓe wiiri ko farlori sabu, sabu kon, sabu si ɗum ɗo waɗi, awa waɗe ɗum ɗo. Kono ko si ɗum ɗon waɗi, ɗum ɗon bonnaali, ɓeydaaki e hoore ɗum ɗa ko tawata ɗum ɗon ko naturel, ɗum ɗon jemma ñalorma be ɗum, be ɗum ɗon waɗe, serti. Ɗum ɗo, ngol ɗo konngol ɓuri jogaade doole fii kala na jumhur woli ngol ɗon. O wi, "Idha kasafa ahadu nayyirayni," si tawi weñi gootel e jalbur ɗin ɗiɗi, haray ko no juulirte ko raka'atayni, darɗe ɗiɗi. Darɗe ɗiɗi juulete. Yaqra, o jannga fil ula, ka darnde aranere, jaharan, o feññina. Ɗum noon hadis Abdullah ibn Abbas, o wi, "Salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatal kusufi wa jahara bil qira'ati." O wi, Nelaaɗo juuli julde weñaango, o feññini jannde nden. Feññini jannde nden. Idan on tigi feññina jannde nden. Ka darnde aranere to janngi ba'dal Fatihati, ɓaawo Fatiha on ko honno ngo janngata? O jannga ɗon suratan tawilatan, o jannga ɗon simore juutunde. Summa yarka'u, refti o waɗa ruku'u tawilan, kadi ko juuti. Summa yarfa'u, on tuma to ɓanta hoore makko nden, wa yusammi'u, o wi'a, "Sami Allahu liman hamida," ɓe ne samma'a, naningol. Yani wi'ugol, samma'an, bisimini, sammi'hu, nanin mo. Townugol hito ma ngol, o nana. Si men sammi fi salatika, ay qul sami Allahu liman hamida. Yo on tigi wi'u ɗum. Wa yahmadu, o yetta. Eh? Rabbana walakal hamdu. Andi ɓe na hallala, wa samma'a, wa hamida. Tani hallala ko wi'ugol la ilaha illa Allah. Kabbara ko wi'ugol Allahu akbar. Hammada ma hamida ko wi'ugol alhamdulillah. Ma sami Allahu liman hamida. On hamida ɓay hamdu no nder ton. O wi'a ɗum. So wi'i ɗum non, honno o watta? Summa yasjud. Summa yaqra'u al-fatihata, o janga ɗon kadi Fatiha. Wa suratan tawilatan, e simore juutunde kono dunal ula, kono ara nde simore ɗon juutugol mayre on ko gaanin juutugol ndeya simore aranere. Ɗo juulugol weñaango naange, ma weñaango lewru no luutondiri e naafiloji luttuɗi ɗin. Ɗo, taho, kañum darnde wootere ko ruku'uji ɗiɗi heɓata. Naafiloji luttuɗi ɗin fop, darnde wootere ko ruku'u gooto. Ko sujjudeje ɗe wonta ɗiɗi, kono ruku'u on kanko gooto. Turoɗa ka, nanga ka koppi, ɓantoɗa, janga, turitoɗa kadi ɓantoɗa. Ɗum ɗon ko nde ɗo julde tum mari ɗum. E juutugol ngol haa ko nde ɗo kadi o naafilo ɗo jogii ɗum ɗo. O wi summa yarka, on tumat noon o waɗa kadi ruku'u laawol ɗimmol. Fa yutilu, o juutna kadi ruku'u on ɗon. Wa huwa duna al awwali, kono ngol juutugol ruku'u ɗon hewta ko gaanin oya ruku'u arano. Summa yarfa, on tumati o ɓanto, taban ɗo o wolaali ɗo, o wi'aali yusammi'u wa yahmadu. Kono ɗon kadi yusammi'u wa yahmadu. O wi'a sami Allahu liman hamida, o wi'a rabbana wa lakal hamdu. Summa yasjudu, on tumati noon o sujja. Sajadatayni, sujudeje ɗiɗi, tawilatayni, juutuɗe ɗiɗi kadi. Ɗo heɓi darnde. O wi ko yonti habbir, janga Fatiha, feññina janne ɗen. Watta ɗon simore juutunde, waɗa ruku'u juutuɗo, ɓanto wiya sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu, fuɗɗito janga Fatiha. Watta kadi simore juutunde kono nde hewta nde ya simore aranere. O waɗa ruku kadi juutuɗo mo hewta ruku nane o. Arano o. O ɓanto, o wiya sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu. O yaha o suja sujudeji ɗi, o juutina ɗe kadi. Ka sujudu juutuɗo ɗon, kono o jangata. Ko jangata ka sujudu kon, kono o filli, filli no. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Mo wawi wadde laabi wulure. O wadde laabi gulluji 10. Imi o juutin kono ko ɗum ɗon o jangata. Himo wawi jangude du'aji goɗɗi goo ko yowndiri e subbi hinagol ngol. Hein? Ka ruku kadi juutingol ruku on ɗon kadi na yo jangu ɗon Alqur'an. Ɗon kadi ko subhana rabbiyal azim on ko on o fillitoto. Jon noon o sujji sujjudeje ɗen ɗiɗi, o heɓi ɗo darnde. O wi'i, "Summa yusalli athaniyata kal ula." O juri noon darnde ɗimmere nden, wano o juri darnde aranere nden. "Lakin dunaha fi kulli ma yaf'alu." Kono noon nden darnde ɗimmere ko gaanin darnde aranere nden e kala ko o watta kon fof, kala ko waɗa kon. Ka jande, arane Fatiha, ko aggete ka Fatiha kon, ka aranu, e ruku on, e so ɓanti ka ruku Fatiha on e ko wattete ɗon kon, e on ruku ɗimmo ɗon, ɗum ɗon fof hara jundi mum ndin hewtaali no o waɗirno noon ka darnde aranere. Kono fof ko gootum, fof ko ɗa kadi ko rukuuji ɗiɗi. Summa yatashahhadu wa yusallim, on tuma to tawi o salmina. En ƴetti mbaadi ndin jooni, almaami en so hewti o darni yimɓe ɓen. Ɓe feppondiri, habbiri, "Allahu akbar." O jangi Fatiha. So gayni, innen ko hunjiɗo Qur'an. Yo wattu ɗon Suratul Baqara, haa ngol lanna few. Allahu akbar, o yaaka ruku. Fada waɗa ruku on, ɓatti ko Suratul Baqara jangete. Toroɗon haa ɓaawo yimɓe ɓe maapota fayda. Sami Allahu liman hamida. Alhamdulillahi rabbil alamin. O jannga kadi Fatiha. O watta suratu Ali Imran. Ma cortewol juutugol ɗo. So gayni go waɗa ruku juutuɗo kadi, fayda ko Ali Imran a janngete. Sami Allahu liman hamida. O yaha noon o sujjoya. Sujudeeje ɗiɗi juutuɗe kadi. So gayni ɗum, o immano noon darnde ɗimmere. O jannga Fatiha makko, o watta suratu An-Nisa. Ma cortewol juutugol. O waɗa ruku fayda ɓeyde ko suratu Nisa e janngete. O ɓanto Sami Allahu liman hamida, o watta Fatiha. O watta ɗon suratul Maida. Ma cortewol juutugol. O waɗa ruku juutuɗo fayda ɓeyde ko suratul Maida janngete. O ɓanto e Sami Allahu liman hamida, o sujja sujudeeje ɗiɗi, o juutina ɗe kadi. O jooɗo tawi o salmina. Ko ni nde julde ɗo juulirte. Nde on ko yo juutu, Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Fa sallu hatta yankashifa ma bikum." Ta yankashifa, yankashifa ma bikum. O wi juule haa ko heɓi on kon iwa. Yonno wonde weñaango naange ngen no juuta moƴƴi non. No waawi leereji nayi, no waawi leereji tati, no waawi leereji ɗiɗi. Ko ça dépend e no yowondiri e zamanu fewndo, zamanu ka weñi ɗon. Hakkunde dabbunde ma setto ma ndungu, ma ko wayta wonno. So tawi on tigi hunjaaki ɗiɗo o juutuɗi, ko daɓɓe o hunji yo fillito. Mo waawi janngude o fillito, cortol ngol o fillito haa, ɓay ko ɗaɓɓa ko yo juutu, yo pooɗu haa nden no gasa hara nden no en gayna juulude, hara Allah itti. O wi ɗo no, "Fa in tajalla al kusufu fiha," si tawi noon ko weñino kon iwi, tajalla hentike, iwi, ko weñino kon iwi, tawi yimɓe no nder julde nden. O wi, "Atammaha khafifatan," yo timminde hara nde juuta. Joni ka darnde aranere, o waɗi darnde aranere nden, ka o timminta darnde aranere ka sujjugol, woɓɓe ari ni, "Alhamdulillah, Allah walli en, iwi." O nani ɗum, kanko almami on. Taw o wiyande kadi joni nde ɗimmere ɗo kadi o juutinay nde ha ɓatto aranere nden. Joni yo yimmo tun o janga Fatiha, o watta inna atayna, o waɗa ruku, o ɓanto, o waɗa Fatiha, o waɗa qul huwallahu, o ɓanto, o hara kadi rukuji ɗin hara juutali, o sujja sujjude ɗiɗi no aadi no wowiri non, o tawi o salmina. Ko noon siko ka e nder darde aranere nden, masalan o jangi Fatiha, o nangoyi Suratul Baqara. O jango heɓi ono ayeje ka 50. Tun o nanno wi fayɓe no sonkata ni, "He, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah, nge yiike, na nge yiike. Alhamdulillah, iwi." Ala si joni yo fayda, yo juulir no naafiloji ɗin waɗirte non, ko woni tun o waɗa e rukuuji ɗiɗi darnde ɓe, sujudeje ɗiɗi. Tayib. Joni, si en wi'i wonde falakiyuna, yiltoɗen ka ɓe anduɓe janguɓe fi ilmul falak. Ɓe inna en jango e midi, ɓorde midi ha 15 heures, Lagine, Sénégal, Mali, Guinée Bissau, Sierra Leone, Libéria, Côte d'Ivoire, ɗi o zone ɗo, ma zone CDAO, nange weñe. Midi, 12 heures à 15 heures. Wonoyi e 10 heures, e ndiyan ɗan ƴiwni, waɗi ƴiwongi fof niɓɓiti pit, ma, nduggu wi memminike ka Sahara, ka désert, immike sifa ko wanno e ɗe balɗe kon. Fof aduna fof niɓɓiti, enen aduna men on fof niɓɓiti. Nange yi'a ka accitama yeri gila 10 heures, nge yi'a ka few. Kono joni ko wirni nge ɗo wona Wonaa lewru ndun to wirni nge. Ko wirni nge, ko ngi mimaake wi ɗo. Kono en renana ngen few. Jooni noon ɓe inni en nge weñay. Kono en yaali ko weñi, puisque d'ailleurs, ɗo hewtugo ka nge weñata ɗon tawi enen goɗɗum heedi hakkunde men e magge. Jooni si en juulay, ka en juulata. Ay, ko lan maaki, "Idha ra'aytumuhuma." Si on yi'i ɗi kanji ɗiɗi, hiɗi weñi. Enen noon en yi'aali. Kono noon ganndal ngal holli en wonde on fewndo ɗon hinge weñi. En ƴettay ko ganndal ngal holli kon wonde ɓay hinge weñi fewndo ɗon ko woni enen en reena ko nge weñi kon juulen. Ka ɓay en reena concernant en. O anndi ko wona e juulireede? Ko sabu neema, ko hulgol ta neema naange ngen iw. Neema ko naange ngen woni e, Allah woni e waɗde jalbeeni ndin e nguleendi magge on, ɓay ko nguleendi magge on, Allah woni e waɗde sabu piiji ɗin njanɗa. Jooni noon ɗum ɗum ɗon en reena, en hula, yani, en reena ko hulɓinii kon. Fii kala fewndo no hulɓinii, no hulɓinde. No yeddondira o ɓeyni yo juule, o ɓeyni o woya. So ƴetti zahirul hadith on, nayi noon, haa toon ina ɓay ko lan maaki, "Idha ra'aytumu," ana lam nara. En reena. Nge weñi toon kono ɓay en reena en concernant en. Woɓɓe inni o ɓay tun hiɗen anndi. Piiji goo no ñaawore no mahe e hoore anndugol ko ndaron tigi reena. Piiji bus mahete e ɓay on tigi no anndi pellet huunde kaari no waɗde. Taw on tigi suusata ɗumannaade fii kala reena tana on. Si juulaama hay ella alaa, ko ɗum ɓuri moƴƴude, kono haray sunna, si en wii wonde juulugol ngol ko sunna, haray tentira wasita hiɗen reeni. Tayyib. O wi, "Wa in ghabati shamsu kasifatan," si tawi noon naange nge muti, nge muti doy e weñugol ngol. Aw tala'at, ma naange ngen yaltiti, nge ƴelliti, wal qamaru khasifun, tawi yo lewru ndun kañum kadi no weñi. En juulay ka en juulata. Ɗo kanko ko ƴetti ko nde en juulata. Mana ga ko lam yusalli. Aw kanat, ma hara woni ayatan, ko maande goo, gayra zalzalati, tawa wona dillande leydi ndin. Wona naange ngen weñi, wona lewru ndun weñi, wona leydi ndin dimbi, na ɗiɗo tati, kono aaya maande goo waɗi. Nduluuru waɗi, fof waɗi wigi, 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 fof leɗɗe fof no dimbo, est-ce que ɗum en juulanay ɗum? Ma, ƴiwni haa niɓɓiti haa no ndiyam no feta ɗum, gin, woto, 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 won, gudu, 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 pon, feta ɗum. No jokkondiri, no jokkondiri. Est-ce que en juulay? Hein? Ma volcan waɗi, ni burkan. Volcan waɗi, suurti ɗo, hannde tan yi no fetta wonson, yi, ani mbolla yiite no wiira ɗo ga. En juulay sabu ɗum, aayeeje ko Allah hulɓita jama on ko no ɗuuɗi. Ma inondation ji waɗi, yani maayo ngon ari e yi pelle pelle ndiyam no arde. Ari naati mutiniɗa, fokkiti kadi mutingol ɗa, fokkiti kadi mutingol ɗa. Otoje fof no hummi no waɗi piiji. Haray ɗum, ɗin piiji hulɓiniiɗi, ɗin ɗon ɗi juulante. Si tawi en ndaari ka wi, "Yukhawwifu Allahu bihima ibadahu." Allah no hulɓinirde ɗiɗo ɗiɗi, weñugol naange e weñugol lewru ndu, jiyaaɓe makko ɓen mo hulɓinirde, awa kala ko o hulɓiniri, haray no haana juulaneede. Si en ƴetti ɗum ɗon. Hadis mo sella, kono, ani si en wattidimo e ɗiɗa no gasa, o heɓay doole seeɗa. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama qila, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha hazabahu al-amru faza ila salah. Si tawi hunde mapinimo, aninimo, o dogay, o juula kisan. Hadis on taba na o selluɗo. E tawde julde nden no jeeya e ko ɓuri hittude ɓaawo tawhidi on, ko Allah waɗante, ko Allah rewirte. Ɓay ko ɗum waɗi ko kayre attete ndaare ɗe golleji neɗɗo ɗin fop yawmal qiyama, ko yowndiri e golle, dewe ɗen. Ta na finde nden, dewe ɗen, o liya ndaarugol korka, ma hajju, ma goɗɗum ko julde taw ndaarete. Woɓɓe goo wi, ɗi mandeji ɗo kadi si waɗi, ɗi kulaleji si waɗi, yo juule. Juulire wano weñaango naange e weñaango lewru juulirte non. Kono kanko o ƴetti ɗo madhab on, tawa ko ɗum woni madhabul jumhur, Malikiya, Hanafiya, Shafi'iya. Ɓe wi si ɗin ɗon piiji waɗi, ko en waɗu du'a, toro Allah kon na yahu juulen. Nde wonno, ɓe wi no gasa, sifa goɗɗi e majji waɗi no few nelaaɗo. Gasa ndiyan ƴiwni no waɗi fetti, waɗi ɗum a sifa ɗum, ma nduluuji waɗi no few nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. No gasa tremblement de terre waɗaano. Ma burkan no gasa waɗaano, inondation waɗaano. Kono ɗiɗa piiji wanno no gasa fewndo makko, si tawi no hara juulangol ɗin ɗon kadi no moƴƴuno, no yamira, o waɗayno. Kono wela taƴude wonde ɗin wanno fewndo makko. Wela taƴude wonde ɗin ɗon wanno fewndo makko. Ko andano ko noon si tawi joni wano ndiyan ɗan ƴiwni moƴƴi, hendu waɗi wonde o jiccotono toro Allah. Allahumma ij'alhu riyahan wala taj'al, Allahumma ij'alha riyahan wala taj'alha rihan. Allah waɗu hendu wifooru, wota waɗu hendu lette. Sinnama rih, ko heewi kon rih, wa arsalna alayhim rihan sarsara. Rih on ko heewi kon ko hendu ardoru e lette. Riyah ko hendu addaynu ndiyan. Ko ɗum ɓuri heewde, hendu wifayno tun hara, ndu addata e tana. Ko ɓuri sellude ko si jokkondiri haa ɗi jarrabeeji ɗo, tanaaji ɗo, si jokkondiri haa no moƴƴi juulugol. Ngol konngol ɗon, fii kala na jumhur na ngol ɗon wi, kono ko ngol ɗon ɓuri moƴƴude. Jooni si wi'en, tremblement de terre jokkondiri no yeƴo tun, leydi no yeƴo tun, no gudu gudu no tun, no gudu gudu no tun, woni leere, leere ɗiɗi, leere tati, no jokkondiri tun, no dimbo tun, no moƴƴi juulugol. Sabu na ko ɗum ɗon hulɓinta kon, no ɓuri ko ndu lewru weñata ma ko naange weñata. Inondation ji waɗayɗi ɗin, nokkeeli goo, ɗum hulɓingol ɗum ɗon, tana ɗum ɗon on, no ɓuri ko naange weñata, ɓuri ko lewru weñata. Nduluuji goɗɗi goo ko ɗi watta kon, tawa ɗi jokkondiri, no waawi leere tati fof hara no wifa tun, no liɓa tun, no waɗa tun albala'uji. Ɗum ɗon hulɓinagol ɗum ɗon, no ɓuri hulɓinagol ɗum ɗa. Idan haray ɗum to ko wonno ko sappingol, maandingol tun wonde awa ɗo, si Allah hulɓini on hule, toro ɗon mo no jeeya e ko neɗɗo on hulirta o toro Allah nde julde ɗo. Amma o itti ɗo ni o zalzala, o inni gayri zalzala, harana dillande leydi. O waɗi madhabul Imam Ahmad on, ko lolli kon e madhabu on, ko wonde si tawi ko leydi ndin dimbi, ɗum ɗon kadi juulante, wano weñaango naange e weñaango lewru juulirante noon. Fi kala luttuɓe ɓen kañum, ɓe tawta ɗum, ɓe wi'aali yo ɗum ɗon yo juulane. Kono wiiɗen, woni ko leydi ndin dimbi, woni ko ɗiɗa, jarrabuyeeji heɓi, si jokkondiri, neeɓi, haray jaajama on huli maapike, haray no haana juulaneede. Si tawi noon neeɓaali, jooni enen no annda wonde aray keneeli wi fay ɗo haa waɗe ndulu wi waɗa gurgur kono wiigol ɗuurata ko ɗuuɗi fof wonde leere haray iwi. Kono ko parñitte ɗen, wasa leere haray ɗe acci. Kono si ɗum jokkondiri woni leere joyi, leere jeego, jokkondiri tun, ɓuri ko woowi kon. Feƴƴi aada on fes fof inni, "E, awa hari menen hande mi, hari he woowa hewtugol ɗo. He awa en maapike, korina darngal ngal ni. He awa ɗum ko ande. He ko honno watten?" Haray ɗo, si tawi juuliraama sabu ɗum ɗon haray ella alaa e muɗum. Haray ko ɗum ɓuri moƴƴude. O wi ɗo, "Wa in ata fi raka'atin bi thalathi ruku'atin aw arba'in aw khamsin jaza." Ko lolli kon, Nelaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko o juuluno kon, kono siforɗen ni, ko wonde ko darɗe ɗiɗi. Darde kala heɓay ruku'uji ɗiɗi, heɓa sujudeje ɗiɗi. Joni noon, si on tigi waɗi darde be darde ruku'uji tati, o janga Fatiha, o waɗa simore, o waɗa ruku, o ɓanto, o watta Fatiha, o watta simore, o waɗa ruku, o ɓanto, o watta Fatiha, o waɗa simore, o waɗa ruku, o ɓanto noon, o waɗoya sujudu. Est-ce que no dagora noon? Hi, Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, o juulirino. Bal sahabaɓe goo kadi juulirino. Bal no ari e riwayaji goo, wonde ko noon laaɗo juulirno. Fi kala riwayaji ɗin, hiɗi seli. Sabu na riwaya arɗo, hay siko ka Sahih Muslim o ari, o lundike riwaya arɗo ka Sahihain, haray on ɗon ko wiyete ko shadh, kontete on ɗon fayda, i wiyatake mo lo'i kono o bakkirte sengo. No wawi, joni goɗɗo ara o wiya, yeeto en ɗo goɗɗum. Tawa yimɓe wano tato nayo ari yeetike en ko luutondiri e ɗum. Ɓe hooli ɗen, ɓe ara ɓe inna en hunde kaari waɗi. Hoolo ɗen ha hoɗɗo ɗen. Goɗɗo aroya inna, "A, hunde kaari men nan no waɗi kono na no nanira non ko waɗaali." Ngal ne tawin, ole, o do na yetti sojo, o ko kelduɗo ni. Kono inne, awa joni, awa gasi joni, aray men nani ko maako ɗon ko. Wewtaak figo men ko, on, ko wonɗum ko na goonga. Ɓe laafi kono, yani ko te shad, ɓe mari ɗon taw. Awa ɗe, ɓe a vérifié, puisque eɗen mari ko holni ɓuri ɗum ɗon. Ko ɗum wiyete hadith shad. Huwa ma khalafa ma rawahu thiga wa khalafa fihi man huwa awthaqu minhu. Kono noon, si on tigi waɗi ɗum, ɓay sahabaɓe goo waɗi, en wiyata o waɗi tana. Sahaba ɓen ɓe fottata, ɓe waɗata huunde. Tawa sahaba ɓe buyno ɗon, almamijo maɓɓe on waɗa goɗɗum, tawa no lundi ko nelaɗo wanno kon, ɓe fop hiɓe anndi no lundi, ɓe fanka ɗon. Fiigo tun kanko woni almami, ma kanko woni khalifa, ma kanko woni ɗum ɗo. Kamɓe, ma kanat ta'khudhuhum fillahi lawmatu la'imi. Kamɓe ko felowo felata, wiigol miɗo hersi ɗum, miɗo aami ɗum, ɗum ɗo wasin waɗi ɗum ɗo intérêt an ɗum annoto. Ɓe alano ɗum telen ka diina, few, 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 few. Ko ɗum waɗi, ko goɗɗo e maɓɓe waɗi, e tawnde maɓɓe, ɓe fof ɓe fanki, ɗum aray ɗum ɗo no wawi hujjinorede, no wawi dallinorede. Ko noon si o waɗi rukuuji nayi, darnde be o waɗa rukuuji nayi, ma darnde be o waɗa rukuuji joyi. Yani o janga Fatiha simore, o waɗa ruku, o ɓanto Fatiha simore, ruku, Fatiha simore, ruku, Fatiha simore, ruku, Fatiha simore, ruku, laabi joyi. On tuma noon o yaha o sujja sujjude, o immo kadi. O waɗa Fatiha simore, o waɗa ruku, Fatiha simore, ruku, Fatiha simore, ruku, Fatiha simore, ruku, Fatiha simore, ruku, ha timma joyi. O waɗa noon, o yaha o sujja sujjudeji ɗi, o tawi o salmina. So waɗi ɗum kadi haray, ella waɗaali. Heddi, si tawi on ɗum ɗo juulama, gasi, khutba watte. Jumhur en wi khutba wattake. Foti noon e gaynugol juulugol tawi iwi, foti hara iwaali. Sen juuli en gayni, en tigitike en tawi ha joni no woni ka wonno, yaaka. Yo Allah en filitoto julde nden, selli kon en filitotako. Yoni honno watten hande kadi? Toragol Allah. E Allah, Allah yurmin men. Allah ittan men ɗum ɗo noon. Allah accitan men genange, ma accitan men ɗum lewru. Allah waɗan men ɗum, Allah waɗan men ɗum. Toro ɗon Allah. Waɗa sadakaji, waɗa moƴƴereji, holla lo'ugol, holla hato jingol. Woɓɓe inni khutba watte. Ko ɗum woni madhab Imam Shafi'i, khutba goto, jottake hakkunde mum, khutba goto tun. Nde wonno tabiti wonde Nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓaawo o gaynugol juulugol ɗum, o immino o fewti jama on. O yetti Allah, o jarni Allah, moƴƴi, o manti Allah. O rerɗini yimɓe ɓen e waɗugol ko moƴƴi, o rentini ɓe e waɗugol piiji bonɗi ɗin. O wi ɓe, "Ande, Kala lette sayɗe arani yimɓe ɓen wo, anndu ko bakkatuuji yimɓe goo woni e waɗde. Si lette ɗen ari sabu bakkatuuji ɗi yimɓe goo woni e waɗde, ɗen lette ittataake si naa tuma yimɓe ɓen tuubi rutti Allah goy. Tuube. Ɓe wi ko ɗum woni khutba. Naam, ko ɓuri moƴƴude yo waɗo yimɓe ɓen khutba, yo waajo yimɓe ɓen, o rerɗina ɓe e waɗugol ko moƴƴi, o rentina ɓe e piiji bonɗi ɗin, hay so juutinaali, o joottaako hakkunde muɗum, o waɗa ɗum ɗon, o waɗa du'a, ɓe waynondira. Ɗum ɗo, woni ko raɓɓiɗi kon e nde julde ɗo, no nde juulirte non. No haani si Allah hulɓini yimɓe ɓen, ɓe hula. Wono Maalikiyankoɓe ɓen, kamɓe ɓe ƴetti wonde si ko naange weñi, ko ni juulirte. Kono si ko lewru ndu weñi, ko mo ɓe yo juulan hoore mum. Salluna furada, ko ɗum ni madhab o. No waɗi riwaya goɗɗo goo, mo ɓe tawti jumhur en wonde hii, ko yo juule kañum kadi waɗe mooɓe, waɗe almaami, juulire no weñaango naange, juulirte noon, ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Kono noon si waɗiraama ɗa kadi haray ella alaa e muɗum. Hanafiyankoɓe ɓen kamɓe ɓe ƴetti wonde darnde nde waɗantaake rukuuji ɗiɗi. Darnde nden ko nde waɗante ko ruku gooto pet, wano naafilooji luttuɗin nu. Ɗum woni laawol Imam Abu Hanifa, kono ko ɗi hadisaaji arɗi ɗo, ko ɗi ɗo ɓuri sellude. Fii kala hadisaaji goɗɗi goo no faamu e majji, kala makki fafza ila sala, yahe juulon. So innama yahe juulon, haray ko julde woowaande nden, naafilooji woowaade ɗin. Ko ɗon Abu Hanifa kañum o ƴetti. Kono ɓay tun oɗa hadis ko wonɗo ka Sahihayn, ka Sahih Bukhari, ka Sahih Muslim, Nelaaɗo addi ɗum mbaadi wondi goo luutondirndi e ko o wowno julde naafilo. So o wi yahe juulon, haray ko nden julde nde o juuli ɗon, haray ko nden ɗon o faandi. Ɗum ɗo woni ko selli kon. En torki Allah yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo, o arsi kan kadi gollitirgol, o jaɓana ko golluɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Amin.